Jam Geno Waali fini weete men. Ñande mawbaare 6 siilo 2026. Ina hawre 16 mawniya 1447 fergo. Konnguɗi daɓɓi. Mo feli jiɗɗo ko juumɗo. Neɗɗo so yiɗi huunde, ina addana ɗum waɗde ko haɗa, sabu yiɗde mum nde. Kala pelɗo ɗum, yejjiti ko yiɗde nde woni sababu, kono wonaa jiɗɗo o e hoore mum. Darnga. O natti, natti so nattaani. Nde nattude jogoraani nattude. O natti, natti so nattaani. Ndeke hay nattude ma nattu nattude. So nattude natti nattude, haa naatgol aduna naatti e naatgol winndere. Neɗɗo fof neɗɗikiniima e natal mum. Holko jogoɗo heddaade? So leydi ndi tiɗɗaama, taggaama, asmaan o samminaama, sowaama, moni fof yo namdito hoore mum. Min ne, holto potmi wonde e nde surweende? Holto ngonnoomi ko adii mbeɗe wona? Holko waɗi ngonmi min baawnooɗo waasde wonde? Holko njogornoomi wonde so waasde wonde haɗino mi wonde? Kono tawde ko wonde haɗi mi waasde wonde, holko potmi wonde haɗi mi nattude wonde? So naange fuɗii hirnaange, ruttitiima mutii funnaange, ñande heen tagoore ñalda e najoore. Ɗo kadi, moni fof yo namdito hoore mum. Min ne, holto potmi hedde e nde surweende? Ñande naange fooɗa telli, tagoore ne ƴaawo e waraango warñeende. Yumma fayta ɓiɗɗo, yiɗondirnooɓe ngañcondira, huno ko nannge terɗe njaŋto, laamu hoota e juuɗe joomum. Moni fof yo namdito hoore mum. Min ne, holto kelmi e nde surweende? Hamme Amadou Ly, gorko mo Mboyo Waha, sawto ko Aissata Diaye, debbo mo Sinthiou Jam Jooro.